Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayaawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo aamde 1 jolal hitaande 2021, ɓataake men ko faati e ganndal. Njannginen sukaaɓe men, nde tawnoo suka hoore mum ko waggere. Kala ko naati toon yaawataa yaltude. No ngoowɗen waɗde e kala sahaa, kala e gooto e men, so yiɗi ngona naalanke, so a yiɗi ngona ko njiɗɗa wonde kala, so tawi woni a bismaama tan, gadorɗa wiide njanngumi ko Qur'aan. Nde tawnoo nganndinen sukaaɓe joomi men, nganndinen ɓe nelaaɗo men, kono kadi nganndinen ɓe koye maɓɓe. Holko woni anndinde neɗɗo hoore mum? Neɗɗo o yo anndu hoore makko, taw so mawni janngo won ko o waawani hoore makko. Janngin cukalel no anndiri joomum. So fuɗɗiima mawnude, wan mo e meccal ko anndiri janngo hoore makko, woni ko wuurniri janngo hoore makko. Sa feŋii mo tan ɗo, a wii mo yo anndu ɗo defte ɗe pop, o annda defte ɗe fof, so gayni o hippa ɗe, o ronka wuurde e majje. Njannginen sukaaɓe mecce. En mbaawa wuurde goɗɗum, mbaawɗen wuurde ko mecce. En mbaawa wuurde haydara goɗɗum so wonaa golle. Golle noon hannde eɗen nganndi ko golletee ko fof ko ma jannge. Hanki, bamma janngintuno ma ko ndema, walla janngin ma awo, walla janngin ma cañu, walla janngin ma ɗatu, walla janngin ma mbaylaagu, walla janngin ma ɗum e ɗum. Bamma on noon jannginannoɗo mo ɗum o ɗacci, anne kadi a yiɗa, sabu mbiɗa ko ɗum hannde kewti, ten hannde ko ɗum woni ko arti. Ɓayde ñeeñal en ngala heen haaju, wonti ñeeñal hannde ko to bannge ñeeñaagu. En ɗacci ko ñeeñannoɗen, en njiɗi ko woɗɓe ñeeñata. Tene kadi en njanngaani ko eɗen mbaawa ñeeñande koye men hannde, ko eɗen njaada e jamaanu, sen ndeenaaki en cattat, en njoowondirat, en kaaɓat. Ɗum woni hannde ko hefti men ko. So tawi naatgol école yonti, yimɓe kala noddata ko neɗɗo gooto. Sukaaɓe yiɗɓe yahde école e nder galle ɓe, e ko taari galle, noddata ko on, tene on ne kadi koko teppi, koko teddi haa teddi, waawana hoore mum saka ɓeen. Ɓe paamaani, mbiya, "Aha, minen kay min noddi yo wallu suka amen jannga. Kono haa hannde min njiyaani hay mbuuɗu, ten taw kanko to woni ɗo, hay suka makko taw o suwa timmidinde ko jogori soodan ɗumen mbele njaha école aji njanngoya, walla paye cuuɗi njanngoya." Ɓayde en njii nde ɗo teppeende. Hannde enen kala eɗen njoowondiri e galleeji. Sukaaɓe worɓe nana lappondiri e galleeji. So mbi lappondiri wona fiindirde. Nana lappi e galleeji. Ene ƴaafi, ne puɗɗi mawnude. Ko ene ɗaano, ne naaɗo, ene ngoni ɗoon. Sagataaɓe rewɓe nana e galleeji, ne njooɗi. Alaa kala neɗɗo ɓosoowo. Est-ce que ngoɗo renndo? So tawi a laari ngoɗo renndo tan, sa reenaaki a woyat. Sabu woni a woyat holɗum so reenaaki ɗo e dumunna seeɗa garoowo. Njoktorɗen ko tufnde ɓurnde iirɗude e ɓurnde bonde e tufɗeele. Neɗɗo ko ma jeerto. Ɗum woni noon Allah subhanahu wa taala neli annabamu yo jeertin en. Aha, ngande ko nguurɗon ko fof kon maayoɓe. Aljanna e jeyge nana fadi mon, ɗon ɗo maayiɗon. Kono noon liggoɗe e aduna mon, liggono ɗon moƴƴere, mbele ndenon ndimagu mon, ndenon diine mon, janngo son jeehi tawoyon. En dersi, alhamdulillah, debbo goto, ha ɗiɗo, ha tato, ha nayo. Mo jiiɗa e men fof ko ɗum jogui. Mo jiiɗa e men pap ne jogui ɓiɓɓe joyo, jeegomo, jeeɗiɗo, jeetato, jeenayo, 10, 20, ha 30. Taw ɓen sukaɓe pop no ɓe potiri, hay hen goto wawa wurtude hay mesal saka ñoodde. Musidɓe tedduɓe, tene ko ɓuri hen hewde ko sukaɓe rewɓe. Aduna men hande natti lammeki hanki. Neɗɗo hanki ne wawi lammude, ala probléme, par ce que jogoɗo resde mo e hoore mum ko lammuɗo. Sabu en ngalano geɗe hande ɗe ena adday men nde ɗo lallitare hande kewnde, moni kala yiɗi yontede, siwlisde. Hanki en gondaka, nguurɗen ko environnement men o. No environnement men o wayi ni, noon jogorɗo ƴamde mo wayi, anene ko noon mo jogorɗa resnodirde o wayi. Waylo, waylo ari, moni kala yiɗi waylude comcol e kala ñalawma. Yiɗi ɓedde mbaadi mum kala no yiɗiri. Tene waɗata ɗum hande ko haalis. Bamma waƴa tan ko ñamminde, ko jibini ko. Nene ma defat tan so rotti ñammina mon. Gorko natti wawde holtinde rewɓe mum, haala ka sukaɓe mum. Sukaɓe ɓe jangani, ngala mecce. Kan mbalka ka irɗat, sabu yillotoɓe mbatti yillade e men, ngara maha, ngara mbaɗa pop. Ko ɓen mbatti luude to men, mbalka ka watti tunwude, en mbatti jibinde ko en ganda. Holɗum? Sabu hande watti jibinede e men, goɗɗum ko ndiwtanoɗen ha jomumen doga hande mbatti ñaƴirde ɗum. Sabu hande en jeeyi to ɓiɓɓe rewɓe hande jokti galleji, taw ngala worɓe, taw ɓe ngala mecce. Jomum wona morowo, wona puuɗowo, wona ñootowo, wona haydara, kono ko kañum jogii suukara galle baamum, walla ko kañum jogii nebam galle baamum, walla ko kañum jogii kuura galle baamum, walla ko kañum jogii ndiyam galle baamum. Tene ñande kala omo nelde duwaw, holto dañata? Mi anda, a anda, goɗɗo anda. Tene goto e men kala ko gaynako, koko wiya yo aynu ko jibini ko. Joni noon holko jogori addude ɗum? Wona felde ɓen sukaɓe rewɓe walla ɓen sukaɓe worɓe wujjoɓe walla simmotoɓe drogue, walla pelanmi ko enen. Dokken sukaɓe men avenir moƴƴo. Dokken sukaɓe men avenir moƴƴo. Cukalel so tawi jangi ɗemgal français ha watti yiide bindi, ronki ɓosde wanmo e meccal. Meccal bangol fof noon, hay informatique nan ɗon. Hande aɗa wawi liggade hay hôpital taw heɓani diplôme. Aɗa wawi liggade hande e Western Union walla banque walla goɗɗum taw ka keblaɗo. Aɗa wawi wonde ñootowo, aɗa wawi wonde moorowo, aɗa wawi wonde puuɗowo, aɗa wawi wonde maçon, aɗa wonde kala, aɗa wonde esta, aɗa wawi wonde fof. Teni ganduɗa hande eɗen jogui woni e guure hande, sa sohli karole ko ma paggoyɗa. Oɗon gandi kalami ko. Sa sohli plombier ko ma paggoyɗa. Sa sohli staffeur ko ma paggoyɗa. Sa sohli menuisier ko ma paggoyɗa. Sa sohli mécanicien ko ma paggoyɗa. Sa sohli kala ko cohluɗa hen ko ma paggoyɗa. Taw galle ma ne heewi sukaɓe ha wi lut. Galle guiƴe nana ne heewi sukaɓe ha wi lut. Koddiɗo ma go galle nana, galle serno mo, galle ceerno mo nana mo tungɗo. Ene heewi sukaɓe ha wi lut. Galleji men mbi sukaɓe ha wi lut, ha hen goto wawa fewnude baafal. Ɗo ko caɗele mawɗe. Joni noon seeɗa janngoyɗo addi o. Eɗen jogii hannde masiŋeeɓe seeɗa nana e gure men, alhamdulillah. Eɗen jogii pentiroɓe nana e gure men no fotiri kala. Eɗen jogii karoleeji, eɗen jogii ɓe e ɓe e ɓe. Dokken ɓe sukaaɓe men ɓe jaata heen, dokken ɓe golle men ɓe ngollono en. So galle waɗi, so wuro waɗi, jannguɓe meccal. Hade ma yaade, mbiyaɗa faggoyo ɓurɓe ɓen waawde. Tottuɓe kaalnaaɓe no njiɗirɗa ni, ɓe mbaɗan ma noon. Haalanɓe no njiɗirɗa ni, ɓe mbaɗiran ma noon. Hay so won ko manki e no ɓe mbaɗiri ni, haalanɓe ɓe pewnitan ma haa feewa, sabu ko kamɓe njogori jannginde kadi ɓiɓɓe wuro ngo. Arta e meɗen. So tawi ko goonga ne selli e men, ko mbiɗen, bannde ñaami tuuti ɓuri ko goɗɗo ñaami doli. Musidɓe tedduɓe, eɗen jogii hannde maçon ɓe eleten e nder gure men. Taw ɓe ngaddoytaɓe ko an lojata ɗumen, ñamminaɓe, jarnaɓe, tene kadi moƴƴanaɓe, so ko fof mbannaɓe tufam, hade maɓɓe yaade ɓe bonna galle ma. Soit ɓiye walla jewsu walla baade. Ɓe ngadda ɗon needi wondi, ɓe ngadda ɗon culture goɗɗo, ɓe njaha ɓe nawora numéro uji mon téléphone aji, aɓe jokkondira e mon, so ɓoyi so ɓiye dogui fayo to maɓɓe. Mi riwtani, addoy bawɗo. Kono sa jangguini, a yi janggo wuuro mon nani. O wawi, tawi ka jontaɗo, ka baɗɗo fayida. Aɗa yewi gollal makko ngal, naw hebloymo hay soko lewru woturu. Mbasa ñingdemo. Naw hebloymo hay soko lewru woturu, mbasa ñingdemo. Sa ittimo, a nawimo Dakar, walla a nawimo Bamako, walla a nawimo Nouakchott, walla a nawimo Conakry, walla Banjul, walla Bissau, a heblimo hay soko lebbi ɗiɗi, so arti, o gollat ko ɗon jiɗa ko. Ko enen dokkata fartaŋe yonta men. Sa tawi ɗo suka debbo ne yeeya caaf e nder wuro men, ko gollal. Hay sa ƴakkata soot, dokkamo force. Janngo so coso goɗɗo ari laardimo caay seegal o salo, sabu mo jogii ko soodi sabunde walla faɗo. Ko enen dokkata weeyo men ngo jondam. Kala ɗo tawɗa neɗɗo ne dilla, won ko mbawɗa wallide, wallinmo hen. Mbasa ñingdemo hen, mbasa toñdemo hen, mbasa aybindemo hen. Hay soko cakiri o yeeyata, walla kosam sa sohlani soot, won gonɗo galle mon ne hatojini, tottu ɗum yara. Wona kanko a wallimo, ten a rokkimo sembe, a rokkimo force, haw wawa dañde darnude hen koyɗe. Ballen rendo men ngo no yooɗiri. Sa itti sukaɓe ma a waɗi ɓe jangde, woto wi tan maɓe dursa. Woto wi maɓe dursa. Sabu an sa ƴeewi gurdam ma ɗam gurɗa ɗam, a dursi, a gayni. Aɗan ɗo jooɗi e kala saha ko ma ɓoɗɗa téléphone aɗa ƴeewa woɗɓe mballe kam. Mballe kam. A teddi, a ronki, a wawata. Tene diine ma o sellata. Ɗon ɗo reedu ma ndu heewani, reedu joom suudu ma heewani, reedu suka ma keewani. Diine ma o sellata. Ɗon ko galle ma o yiɗi ko, ɓe keɓani. An aɗa wawi muñde, kono ɓe mbawa muñ. Ittu ɓe ɓe mbaɗɗa ɓe, jangguino hen goto meccawal ɗiɗo. Sukaɓe pecce, ɓe yo pa e ɗemɗe kutorteɗe aduna ɓe. Ɓe yo pa e andude Allah, ɓe yo pa e mecce. Ɓe daddoya, so ɓe dañoyi, ɓe gartiroya. Mo dañani o jogo joguiɗo o. Mo dañani o joguiɗo o jogo ɗum. Kono noon so tawi a ari nder galleji men hen, musidɓe tedduɓe, alhamdulillah, eɗen ɓesni, kono ko ayare ɓolde. No ɓesnirɗen ɓen pop ko ayare. Alhamdulillah, eɗen ɓesni, kono ko ɓuri hen ko ayare, ko ayi. Way kono ala barke ni. Ɓesguji ɗi mbay kono ɗi ngala barke ni. Woto kulen haaldude goonga, ɗi ngala barke noon wayi. Mi anda hoko saabi. Barke noon ko meccal. So joomum janngi meccal mum, loratama, a lorata ɗum ko dañi fof ma ñammin hoore mum, so yiɗi a hoɗoya ha Mbakke, yo fa, yo ɓiide fof yo fa. Kono ɓuri bonde ka jannginani joomum meccal, nanɗo ne lorma, ene wujjoya, ene heftaɗa, ne wiyeɗa, ñande fof aɗa kalmise, aɗa kalmise, aɗa kalmise, aɗa laarum sa fayi mum fiima maaya, par ce que kañum ɓurma doole, ɓurma fof. Te no hulanima, hersanima ni. Ko ɓiye. Kono sa fayi mum tan rondo toon fiima e leydi, e yeeso giƴi en fof. A wawa fiide joomum. A wawa wiide yaltu gallam. Sa yiɗi yaltu galle ma, so yeehi, bonnoya galle jelen ha bona, kadi bone tawtuma ha e nder galle ma. Nin sani holko mbiruɗa yo yah. Donc firti ko holɗum? Wanmo koninke. Wanmo koninke. So mo heɓa toon salaire makko, kanko so rokkima no moƴƴi, so rokkani kam, o wuura hoore makko. Wanmo mécanicien. So nafima no moƴƴi, so nafanima kam, o wuura hoore makko. O wasa wujjoyde, o wasa fenoyde. Wanmo ñootowo, wanmo moorowo, wanmo puuɗowo, wanmo neɗɗo keblaɗo. So nafanima, o nafa hoore makko. Ɗum woni an hankkadi ni a hisi e bone aroɓe ne gullito. Kono en jibinat, Battuɗen mataw hankadi ni toppitade ɓiɗɗo ko ñamminde tan e yarnude. Gasi. Yeehi haari ɓe ha mbiɗen so tawi ɓiɗɗo jibinama, yo Allah rokku baba o ko wurnirimo. Ala. O wurat tan. Ko yo Allah rokku baba o no nehirimo, eno jangguinirimo meccal. Ha o wawa meccal, o wuura. Kadi eɗen ndesna sukaɓe men ɗon ɗo ɓe ngala hay fistinɓe dutto pawo e dow ma. Holko addi yaware? Addi yaware ko debbo fawade e yummum gorko, fawo e bamum gorko. Gorko fawo e yummum, fawo e bam, walla fawo e mawnum. Ka suka gorko, aɗa resi, ka pawiɗo, yumma ko pawi, ka pawiɗo, yumma ko pawiɗo. Debbo ma ko pawiɗo, ɓiye ko pawiɗo. Holɓe pawiɗon? Pawiɗon koye baabi mon. Yaware wonat. Ɗum ko alay sago yaware wonat. Sen jiiɗa noon, suka men worɓe ɓe jawo. Sen jiiɗa suka men rewɓe ɓe jawodire. Goto hen kala dokken ɗum lelawal timmungal. Jangguinen suka men mecce, musidɓe tedduɓe. Jangguinen suka men mecce. Sen ɗannima e laddeli he, ndaron golle men ɗe. Sa gardani tan, ko debbo debbo mbatta. Walla paya jeere, walla dokkeɗa bitik, gona hen ha mbatta gonde. A ala goɗɗum, saaha gona ha mbatta woyde. Jeya neɗɗo jooɗo e bitik mum, probléme uji fawo e hoore lewru nana maayi, ala ko yoɓi luwas, kuura, ndiyam, ene foti neldude galle mum, ene foti wuurde, wuura, jooɗo e bitik ha watta woyde. Aɓe gooti, oɗon gandi ko kalami ko. Ya e laddeli he. Ma taw neɗɗo jooɗo e bitik ñalla woyde ha gite mum ɓuuta. Jooɗo e demar galle ne garda. Lewru yoɓe, ronka heññude hen hay seeɗa, ronka yonde ɗum ha woya, ha waɗa découragé, ha jara no ni wiide ne maaya. Joom heɓa ga, ɓiyam nana Gabo, ɓiyam nana Côte d'Ivoire, ɓiyam nana to, min kay ɓiyam nani ga. Ɓe neldata kam, taw ko maayɗo, o ñallata ko woyde. Par ce que ala ko woni hoore makko hay batte, o ala meccal, o wawi tan ko gardude, walla wawi ko joɗade bitik ha client ara, walla wadde ko debbo debbo, walla ko cep cep, hol goɗɗum e goɗɗum. Burkinaɓeji ɓen so jeehi payata koye jardin ngaji, ko remoɓe, daña ligguimaji ndema, jeeya, mbaɗa jardin ngaji. Malinaɓe jaari ko fiide tuufeje, taw ko sara kulleɓe, ngara mbaɗa briqueterie men ne piya tuufeje, ne pewna ɗum, ne jeeya, ne daña. Kono enen holto jaaruɗen? Hay dala ko jaaruɗen, hay tus. En jangi Qur'an, en gayni, en jangi sari, en jeehi, eɗen maayoya e ladde. Ha ɓooya suura yaha, alpha yaha, tafsir yaha, fof yaha taw dañani hay jawdi. Te aɗa resi, aɗa jibini, ko jibinɗa kon mbiya rewɗo ndewɗa ɗo. Wawa wonde. Dokken koye men weeyo moƴƴo. Musidɓe tedduɓe, so buuɗal yurmede feri feeñi, feeñje ɓattake gandal e heblo, yo jomiraɗo rokku en haqqillaji e ɓerɗe, yiide holko woni heblo ha dokken suka men ɓe lelawal. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam. Yo jaam Allah ñallanen.